Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sar en garti hannde oɗo ñalawma talata 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habruji mon e ɗemgol Pulaar titre men mawɗum giɗoɗen ko toon hono kanko président Joe Biden o waɗi yamirore hannde hono Cuba yiyete liste ɓeɗo leyɗele wiyaɓe ko waɗi boniyankoɓe ɗum noon est ce que ɗum ko sabotage walla ɗum kadi ko gueɗe kanko e Donald Trump goto ɓe fof kadi waɗani watto toon to Los Angeles ene ko takki ɗum jeyngol ngol men ɓeydo bonnude kono noon wayno koto hay so ndi yimɓe wonɓe oɗo saa joni ngala to payi won yimɓe ko joom kalis en puɗɗima haalde haaluji déjà holno ɗiɗo galleji kadi matira e hol kadi hol façon matugol habruji men international ma en jaa toon to Gaza kaldigal nene continue oɗo saa joni toon Doha ɗum noon ko toon to Dubai pour ko fate jamno dañira toon to Gaza hakkude Israel e Hamas hande toon to Sénégal hono kanko Farba Ngom assemblée mabɓe kesso e gouvernement kesso jiiɗi ɓorde oɗo saa joni kala ko wiyete immunité mo jigno kanko Farba Ngom pour wawde ñawdemo si babude rapport jaltuɗo rapport parɗo e kalisaji biyaɗi bonnama e laamu Macky Sall donc ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude ɗo ɗo journal ma gara disuji muɗum joni joni siftinɗon tan hannde ko talata 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi no mbinoɗen e gardidi ni ene wayno ko habruji men toon to Los Angeles fuɗɗoto ɗum noon ko nokkuji taariɗi Los Angeles ƴeewen kadi jeygol ngol toon ngol holno wayi tugnade hande habruji gomriɗi toon to Los Angeles Times ɓe mbi wonde ko jeygol ngol woni ko nokkuji tati ɗum noon woni ko to wiyete Eaton woni ko e Palisade ene wonde auto fire ɗiɗo ngolɗo jeygol ɗon ene wayno hebbini ɗum doole kadi ko hulɓini hen ko keneli kadi puɗɗima toon hande keneli ɗi kadi ko kewɗi doole e tugnade hisaji mabɓe jeygol ngol hawnaki kadi ma ɓeydo mawnude no fewi saabu won nokkuji ñifnoɗi surtout toon to nokkuji gonɗi Palisade ene wayno fuddetima siftinde on toon jeygol ngol kadi ene wayno ko e tugnade hande nokkuji pour famde holto ngol woni ko dow aéroport Los Angeles dow muɗum e woɗɗi ɗum seeɗa ngol woni ko ɓuuri ɓadade ko wuuro wiyetengo Getty Villa ɗum noon e wayno ko so tawi yeehi dow muɗum jeygol gonnugol toon biyete gonnugol to wiyete Hearst ngol ɗon ne wayno pratiquement ñifi ken wona 65% kono jeyli goɗɗi gonɗi toon to auto fire e jeyli goɗɗi gonɗi toon to Palisade ne wayno ko ɓe donki ñifde ɗum yarata joni ko 25%. ɗum noon ko ɗon ɓe jarata donc tugnade hande journaux ji kewɗi ɗi jaa hen ɗiɗon journaux ji ko wayno Axios ko wayno Reuters ko wayno New York Times e wayno Los Angeles Times ko wayno CNBC Les Times ɗiɗo fof ene wayno ko hisaji men ko tuggi tan milliard uji capantati ha ken wona milliard uji capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ɗum noon ko sibabude bonandeji ko ɗum waɗi oɗo saa joni hay sinde ko won nokkuji walla won guure kewɗe boni momtima ha laaɓi won galleji momtima ha laaɓi e kamɓe toon to Californie haraleɓe ko fate mayde ko fate kadi holno jeygol haɓirte goni koye miijade joni hawnaki no nokkuji ɗi mahirte ni ene foti waylede hawnaki nokkuji ɗi kadi joni galleji no poti waɗede taw dow bildi muɗum ko hunde bilande wona tan leɗɗe siftinde noon ko ɓuuri hewde nokkuji maheteɗi toon to Californie ko ɓuuri hewde États-Unis ko koɗɗande taw pratiquement mahira fof ko leɗɗe ɗum noon ko hunde e wiide mabɓe ko risque mawɗo jeygol ngol en continue ene duppa won nokkuji won en yimɓe kalata joni holno martirta galleji men ɗum noon holno mbawirta hebde kalisaji gummi toon e assurance sibabude Californie hewde jayiji patuɗi jeygol jayiji patuɗi e leydi no yerɓirta ɗiɗo duuɓi fof ene wayno ko assurance uji compagnie ji assurance uji kewɗi balluji surtout ko fate en matude won galleji won walla hebtude remboursude won yimɓe won so perdinama won gaɗe natti wonde Californie saabu mbawa tambade ɗeɗo perte fof e kalisaji e oɗo saa joni kadi journaux ji ɗum kalde ni ngolɗo jeygol gongol toon ngol woni tawn woni nokkuji kewɗi toon to diwan Los Angeles ko jeygol ɓurgol bonde e jeyli sappo meɗɗi arde e aduna he ɗum noon ne wayno ko andaka tawa to haaɗi hay sindo haraleɓe nene puɗɗoɓe ɓedde holno foti matude ɗiɗo nokkuji jogori jarde hay sindo jeygol ngol gasani
tonto Washington hande nyalli ton kadi ko dukoji hakkunde yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump o ƴefti ɗum yongon yimɓe ɓe ganduɗa e gouvernement makko ɗum noon ko teskita hen hande ko dukoji mawɗi wonande kanko Peter Hegseth ɗum noon Peter Hegseth ko neɗɗo mo kanko Donald Trump mo suuɓi yo ardu ministére défense ko ɓuuri hewde démocrate en gartirta ko gueɗe ɗe ganduɗa o wonno kanko e nder ko ɓenni ɗum noon ko gueɗe teskitaɗe omo haali ko fate rewɓe gueɗe teskitaɗe jaram makko gueɗe teskitaɗe kadi haalluji kewɗi ɗi yo haali ɗum taw koye journal koye télévision Fox wonno ko teskita en haysondo démocrate en enen gartiri ɗiɗon haalluji gartiri vidéo ji gartiri kadi gueɗe kanko hoore makko windi ɗum e deftere nde windi ko sakkiri ko hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi ene wayno ko républicain ji kañumen ko ɓuuri hen hewde kañumen ene wayno ko jaɓɓimo ɓe pour wawde walludemo beele hearing o ne ɓenna siftindon tan ɗum ɗo kadi ko procédure poɗɗo wadde pour kamɓe suɓaɓe yoɓe gone laamu ɓe il faut ɓe ndewa toon to sénat ɓe namde question ngaji ɓe votane so tawi ɓe jaɓanama ɗum woni ɓe ɓenna soɓe jaɓanaka ɗum woni neɗɗo goɗɗo ƴefte ko wawi wonde fof ene ɗamina hono kanko Peter Hegseth haysinde wonde ko gueɗe kalteɗe makko ɗe ne kewi sibabude républicain ñoɗo sa joni yidde sipportude Trump hawnaki kanko ma hearing makko ɓennu donc ko tesira hen ko gossodiral haalluji gulɗi hakkude makko kanko Peter Hegseth e surtout ede kanko sénatrice biyeteɗo Ken Grill on ko jeeɗo Virginia kañum hoɗum nde addi gueɗe ɗe ganduɗa omo takka kanko Peter Hegseth ko fate affaire uji makko ɗi waddano e rewɓe surtout rewɓe ɓe o fiyata rewɓe ɓe o haaɓi kono ene wayno ko tesirama kadi haalluji gulɗi hakkude makko e kanko tesirama hen haalluji gulɗi kadi hakkude makko e Elizabeth Warren ɗum noon e wayno ko donc textiramen hen haalluji gulɗi kadi hakkude makko e Elizabeth Warren on kadi ko démocrate sénatrice démocrate jeeyaɗo toon to Massachusetts on kadi addi o surtout yenno kanko Peter Hegseth ko haalanno pour rewɓe gona potani wonde militaire uji potani yaade to campagne waɗata hawnaki so tawi kamɓe démocrate en ɓe dañi maɓe dartini ɗum kono noon ɗaminaka sibabude républicain ɓuuriɓe hewde oɗo sa joni toon to Sénat hawnaki ɗum ɗon maɓe ɓenno ha hande kadi habaruji États-Unis hakkude muɗum e leyɗele goɗɗe hono kanko président Joe Biden ɗum noon keddora tan balɗe seeɗa pour yaltude nattude wonde gardiɗo laamu États-Unis ene wayno o ƴefti décision hande ittude hono Cuba e liste ɗum ɗoji leyɗele ɗe ganduɗa tuumaɗe ko wat boniyankoɓe ɗum noon siftinde on tan ko kanko Donald Trump ñalawmaji makko cakkiti e hitande ujunnaji 2021 ko nden o kanko hoore makko wino wonde ko Cuba il faut ko waɗe liste ɓeɗo leyɗele nde ganduɗa walloɓe surtout henna ko fati wat boniyankagal ɗeɗon leyɗele ne jeeya hen hono kamɓe Corée du Nord ene jeeya hen Iran ene jeeya hen Syrie donc ene wayno ko kanko Donald Trump kanko Joe Biden e tumnade kadi kabaruji gomiri toon to Maison Blanche ittudemo Cuba e liste e doggol ɗeɗo leyɗele nde ganduɗa tuumaɓe ko walloɓe wat boniyankoɓe walla kañumen koyemen ko wat boniyankoɓe ɗum ɗon kadi ma wallu hono prisonnier ji walla yimɓe sokaɓe taw ko sibabude gueɗe politique woppede ɗum noon e wayno ko caggal nde kanko président Joe Biden o haali ɗum nde hono kanko sénateur jeeyaɗo toon Texas Ted Cruz kañum hoore mum ene wayno wi wonde oɗo décision ko décision mo fotani jaɓede pour ittude Cuba e on ngolɗo doggol hawnaki noon en ɗamina ko kanko président cuɓaɗo hono Donald Trump so ari laamu parti de nogas lewru janvier hawnaki kadi mo wattu Cuba kadi e ngolɗon doggol ko ene wayno ko kadi ene wayno ko goto e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe suuɓi yo ardu affaire étrangère kañum hoore mum ene wayno jinnaɓe mum jeeya toon ko toon to Cuba biyeteɗo kanko Marco Rubio donc ene wayno ko jinnaɓe makko gaari e leydi États-Unis ko hitande 1950 com caggal nde kañumen koye men jogino caɗele toon e junggo Fidel Castro ko wawi wonde foof ko ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ɗiɗo président ji ɗiɗi goto men fof nene waɗa no watto kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Israël walla toon to Palestine timmade kadi ko BBC reporti o en ɗamina mananodiral waɗa hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɗum noon ko ɗum ɗo fof kadi ko haalluji puɗɗitiɗi toon to Dubai haalluji kadi wawde rendinde ɓeɗo henna haaɓeteɓe ɓe ɗiɗo groupe aji ɗiɗi Hamas e daddiɓe Israël ɗum e nanodir pour beele no gossodiri ko fati prisonnier ji beele kadi mbawa janngol ngol wawa darade hakkude toon to Gaza e tugnade donc ko fama wonde ko Israël kamɓe Hamas ɓe mbima ɓe mbawa oppude ken wona 33 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe nangunoɓe yimɓe ɓe nangunoɓe lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas e tati
e caggal muɗum en wayno ko kamɓe Israel naɓe en kamɓe ɗumaɓe mbawa woppude kene ɓura kene won ujunnaji neɗɗo taw kamɓe eɓe nangi ɗumen. ɗum noon e tugnade ha hande ko fama wonde ko à partir de janvier hitande ujunnaji 2025 ɓe mbi wonde ko kamɓe Israel eɓe jogui kene wonat ujunnaji 10,400 prisonnier palestine naji taw ko toon eɓe nangi ɗumen toon haare wonde toon to Gaza nde. kamɓe Hamas ni ɓe mbi eɓe jogui 94 neɗɗo moɓe nanguno toon gila 7 lewru octobre hitande ujunnaji 2023. wawi wonde fof ene wayno ko haala kan ɗaminama ma continue yarude yeeso eyyi kadi ene wayno ko kamɓe Israel eɓe ɗamini kadi ɓeɗo yimɓe 30 ko moins ko ɗum ko phase gadano Hamas jogori oppude ɓeɗo yimɓe maɓe keɓi ɗumen ɗo e balɗe garoje. donc siftinde on tan ko kanko président Joe Biden haysinde ko haɗo haala kadi koye laamu makko en wayno ko yimɓe makko walla yimɓe nulaɓe makko goni toon haaldeteɓe ene wayno haala ka ko joni continue tugnade kadi hande eko maison blanche haali haysinde wonde ko jogorɓe continuité haala ka henna ko yimɓe hesɓe taw ko kanko Donald Trump suɓoto pour wawde ƴewde jaam no dañira toon to Gaza. siftinde tan ko kanko Donald Trump o neldino déjà yimɓe makko toon to Doha toon to Dubai. ɗum noon kañumen koyemen beele ne jeeya yimɓe wonɓe toon pour no jaam dañira toon to Gaza. habaruji men toon to Ukraine e tugnade kadi ko BBC reporti toon kamɓe Ukraine naɓe mbawi kadi kamɓe ne neldude missilaji kewɗi toon to Russie. ɗum noon koye subaka hande talata tugnade kadi hande BBC ko reporti ɓe mbi wonde kena guure kewɗe ene wayno ko gonɗe e saraji frontiére uji atakama kono noon e wayno ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe mbawi wallade missilaji kadi e nokkuji goɗɗi taw goɗɗiɗi no fewi surtout gonɗi toon e nder Russie. tugnade hande BBC ko reporti ɓe mbi wonde ko donc tugnade hande BBC ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe missilaji mabɓe jettima toon to région biyeteɗo Bryansk. eyyi ɗum ɗon oɗon région kadi missilaji ɗi ene mbawi yande magasin ngaji kewɗi taw ko toon kaɓirɗe moftono e kadi magasin ngaji kadi ɗo produit ji chimique goni ɗum ɗo foof ene wayno ko waɗi explosion ngaji kewɗi. ɗum ɗo foof noon ari noon ko caggal nde kamɓe Ukraine naɓe kamɓe Russie naɓe kadi ene wayno ko prisonnier maɓe gostodiri. ɗum noon ko hunde yurminide yiyande wonde ko kala nde ɗiɗo prisonnier ji jeehi to famille aji men to banggueji ɗiɗi foof ene wayno ko bojji goni toon e surtout kadi ko yimɓe kollata wonde ka ɓe foof ko famille goto. donc guure généralement gonɗe e nder région hakkude frontiére hakkude Russie e Ukraine. donc tugnade hande habaruji gummiɗi to BBC hono kamɓe Russie naɓe mbi wonde ko ɓe mbawi samminde missilaji ɗiɗi missilaji ɗi hen missile ko Amérique fewndi wiyete ko ATACMS oɗo missile ene wayno ko missile pewnaɗo yoya to woɗɗi. donc missile goɗɗo kadi ko Angleterre fewni ɗum ɓe mbiyata ɗum ko Shadow. donc ɗiɗo missilaji foof ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe mbawi jogade doole werlade ɗum ken won 100 kilométre donc ha e nder Russie. donc surtout région gonɗo toon to banggue hirnangue Russie to wiyete Saratov ɗum noon mbi ɗon missilaji jettima toon. ko wawi wonde fof ene wayno ndeɗo haare kadi hawnaki ɗum ɗo kadi pourquoi Ukraine waɗa ɗum oɗo saji joni ko famnude wonde ko haare nde jograni gasirde no Russie yiɗiri ni il faut ko kamɓe ɓe continue habtade. ɗum noon ha hande kanko Ousmane Sonko caggal kadi nde fotti Sénégal naɓe hewɓe fottuno arnoɓe toon yiidemo toon to sibabude jillu makko toon to Mauritanie. kanko Ousmane Sonko haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa parɗe rapport jaltuɗo oɗo saji joni jaltuɗo ñande alhamis nde taw rapport o e ummi ko tribunal compte uji ko fati en jawdi leydi ndi ko jawdi leydi ndi en no bonnira e wiide mabɓe kanko Ousmane Sonko en laamu Macky Sall. donc o haali o wi wonde ko rapport o ma waɗe public e kadi Sénégal naɓe kañum ko Sénégal naɓe foof ma gandu bonandeji baɗaɗi e laamuji ɓennuɗi e kanko Ousmane Sonko kadi o haali o wi wonde ko haalino wi wonde ko kala nde haali ɗum la première fois wonde ko won bonandeji baɗaɗi ɗi yimɓeɓe en puɗɗi lawade kono e wayno ko rapport o hawnaki so waɗama public so yimɓeɓe foof kollama ɗum ma andu ko woni hen. donc e tugnana hande Seneweb ko wi wonde walla Sene News ko haali wi wonde ko rapport o normalement foti joɗade ken wona lewru caggal nde yimɓe partie ɗi foof vérifie ɗum nde ƴeewde so tawi ala ko woni hen manipulation ngaji walla ala hen ko wura ko woni hen. ɗum noon ko nden noon caggal muɗumen wayno ko kamɓe cour tribunal toppiɗiɗo ko fati e compte uji ɗiɗo jofaɗi ɗi ene ko nden wawata wadde ñawore muɗum. ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande tugnede kadi e yimɓe jeyɓe opposition mbi ko ni Ousmane Sonko ni laamu ngu
fotani haalde ni commentaire ko fati oɗo rapport tawde oɗon rapport vérifié ko taw ene wayno ko kamɓe laamu Bachir Diomaye Faye pulɗimo déjà wiide wonde ko won geɗe kewɗe ɗi gaɗa wuri baɗaɗo e laamu Macky Sall ɗum noon ko moftude won bonnude won kalisaji won walla moftude won kontuji won ɗum ɗo fof e wiide opposition ɗum ko hunde nde potani haalde ni par ce que rapport o vérifié ko taw geɗe baɗaɗe hen ɗe geɗe ɓe mbi nane won hen ɗe il faut que ma vérifié donc ɓe jogui ken wona laawol ene rokki wona ken wona lewru ande rapport o wawa vérifiéde caggal mum nde wawa waɗede kañum woni rapport gonguere gonga kono ene wayno ko hande tribunal mo baɗaɗo toppitide ko fati ɗiɗo compte uji ene ɗamini hawnaki vérification ɗiɗo compte uji walla ko winda e rapport ko fof ne wawi gasde balɗe sappo ko wawi wonde ko siftinde on tan rapport o yetti toon to bureau premier ministre ko ñande alkamisa ɓennuɗo o ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Seneweb hono kanko ko Farba Ngom ene wayno ko caɗele koko jogori arde fade makko ɗum noon ko caggal nde kamɓe kadi assemblée ɓe pelliti wonde ko ɓe nodda mbaɗa commission pour ƴewtade wonde ittude kanko wiyete immunité makko immunité noon firti wonde ko kanko député o kala ko faddotono pour wawde takkedemo walla ñawedemo ɗum noon itte ɗum noon e wayno ko kamɓe gouvernement kesoɓe takkimo wonde ko kanko Farba Ngom omo rimɗini won kalisaji won e kadi caggal ɗiɗon kalisaji kadi omo hutori ɗum pour ha hande tugnade rapport mo kanko Ousmane Sonko wi yettimi to bureau makko ɗum noon e wayno procureur parquet financier kañum horum namdino enquête yo uddito sibabude won gueɗe ɗe ganduɗa kalisaji ndewi hen ɗiɗon kalisaji kene hiise ken won temedere 25 milliard francs CFA e ɗiɗon kalisaji kadi ne wayno ko ndewi koye yimɓe hewɓe e société ji kewɗi e ɓeɗon yimɓe hewɓe kadi hono kanko Farba Ngom inde makko ne haala hen ne wiye wonde kan wona sappo e goho société e ɓen kañumen ɓe mbawino hebde paiement ji ɗum noon ko kalisaji ndewe juuɗe men ɗum ko hakkude hitande ujunnaji 2021 e hitande ujunnaji 2023 ɗum noon ko tunnade kadi e journal biyeteɗo libération ko haali ɓe mbi Farba Ngom comme en jaa hen kañum horum heeɓino virement ji baɗaɗe e muɗum neldaɗe mum kalisaji taw ɗiɗon kalisaji gumi koye biyeteɗo Tahirou Sarr ɗum noon ko caggal muɗum ene wayno ko goto en ɓadiɗomo kanko goto e ɓadiɓe mo anduɓe mo kanko Farba Ngom wi ɗum ɗo wona hunde ala ko hawni hen par ce que Farba Ngom kañum ko businessman e kadi kala paiement ji bawɗi koko ɗiɗon paiement koko fate gueɗe ɗe ganduɗa parɗe business aji makko ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum hono libération kadi ko haali wi wonde ko kanko ganduɗo Farba Ngom o wi wonde toujours Farba Ngom kañum holum toujours wi ko liggey muɗum ko wadde business ko homme d'affaires e kadi e woni kala kalisaji dewɗi muɗum surtout yenn kalisaji neldaɗi muɗum taw ko ɗiɗon kalisaji hono kamɓe wadɓe oɗon enquête wiyeteɓe scientifique ɓe jiiri ɗum ɗiɗon hawne ko kalisaji parɗe jobdele pour compagnie biyeteɗo Sofico noon ko compagnie walla ko société mo ganduɗa henna kanko Tahirou Sarr jeeyi ɗum noon ko tunnade hande ko e ɗiɗon haaluji ko ɗum waɗi kanko ministre de la justice caggal nde ɗiɗo enquête aji koye keeɓi ha oɗon nokku ene wayno ko kanko ministre de la justice o neldi lettere fadde président assemblée nationale pour wonde ko alay saago tawde Farba Ngom inde mum ne haala hen alay saago donc ko mbiyata hen assemblée nationale vote pour ittude immunité makko immunité noon mbinoɗen ni ko wutti kamɓe député ji jogui pour wiide wonde ko enquête waɗatake mabɓe kadi ɓe nanguetake e gueɗe mbaɗe noon ɗum woni immunité ɗum waɗi donc e oɗo ñalawma hannde hono kamɓe toon to Sénégal ene wonde assemblée nationale noddi wonde ko maɓe mbaɗa session pléniére ɗum noon ɓe mbaɗi hannde batuji toon hawnaki ɗo e aljuma hono kanko Farba Ngom ɓe vota pour ittude kala ko fati immunité makko siftinde on tan toon to assemblée maɓɓe national et surtout toon to nduɗon suudu ñawirde ko fati compte uji ene wayno ko kamɓe Pastef jogui hen majorité ene wayno ko takka walla jogui hen ko neɗɗo goto donc sappo e goho neɗɗo woni toon ko neɗɗo goto woni hen neɗɗo lundu ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof kadi ene siftine hande journal ko ara kono kanko Farba Ngom o toujours omo continue haalde wiide wonde ko guila e ko adi laamu Macky Sall ha ko ɗo yarata ɗo ala fof responsabilité mum e jogade laamu
donc waɗata ko business aji makko ala fof kalisaji ɗi o meeɗi hebde taw ndewani lawol ko wawi wonde fof anda ko holko woni sababu kanko Farba Ngom mo joofa oɗo sahaa joni. kono noon est ce que ɗum ɗo ko no Bassirou Diomaye Faye wino ni kamɓe gouvernement ko gongira gonga ɓe garani yobtade kala koɓe mbaɗano pour kala jotodirɗon e Macky Sall walla gongira gonga ko Ousmane Sonko woni joguiɗo joni lawol pour wadde dirige kala ko fati justice ko contre mabɓe kamɓe ɓeɗo wonnoɓe contre muɗum kanko Ousmane Sonko. eyyi ɗum ɗo kadi ene wayni kadi eɓe takkimo hen kadi wonde ko won gueɗe kewɗe kalisaji kewɗi jahoji hakkude compte uji makko personnel kanko Farba Ngom e yimɓe kadi mo ganduɗa ɓadiɓemo walla yimɓe taw ko compagnie ji goɗɗi walla société ji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi liggotto. kanko Farba Ngom noon ene wayno ko député parlementaire toon to jeeyaɓe toon to Agnam e kadi ene wayno ko kanko hoore makko omo takka kadi e nder ɗiɗo kalisaji ɗi o wiya wonde ko o udditi compagnie ji kewɗi walla société ji kewɗi ɗi o hutorto ɗum. donc wawi wonde foof kamɓe parlementaire uji ɗi mabɓe nodde ɓe gara vote pour ittude immunité makko kanko Farba Ngom. toon to Benin syndicat biyeteɗo CSTB ɗum noon ko confédération syndicale des travailleurs du Benin kañum hoore mum noddi sappo ñande nogas e joyyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɗum noon ko toon to Cotonou pour wawde forsude dadiɓe France wonɓe toon to Benin jaltude leydi mabɓe. donc ɗum ɗo fof ari ko caggal nde janngu bongu bonnongu toon ñande jeetato lewru janvier ɗum noon ko hakkude frontiére uji leyɗele mabɓe tati kanko donc e tugnade nguɗon janngu hono kanko toppitiɗo hono kanko secrétaire général oɗo syndicat biyeteɗo Nayni Kassa Mampo o wi wonde ko ɗum ɗo fof addi ɗum ko sababude jokkodiral militaire agal wodani taw nafuwal leydi Benin. ɗum noon e wayno kanko hoore makko ñaguima citoyen ji Benin fof yo mobilise pour beele ne mbawa wadde ɗum ɗo ko combat mabɓe national pour habde surtout henne woɗ boni on koɓe mais aussi habde surtout henne yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeyaka leydi taw dadi mumenen toon leydi Benin. habruji men cakkitorɗen ko toon to Tchad siftinde on tan ko kamɓe Tchad ne kani wayno ko yontere ɓennude nde hono base uji cakkiddi ɗi France jeeyano toon taw base uji militaire uji ne wayno guddama ɗum noon e wayno ko kamɓe Tchad gouvernement mabɓe waɗi célébration mawɗo surtout nde caggal militaire uji cakkitti français ji ummade toon ko ɗum waɗi hono kanko gardiɗo leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré kanko hoore makko witi maréchal Idriss Déby ɗum noon ko gardiɗo leydi Tchad yo ara tawtore festival baɗo toon to Burkina Faso ko fate cinéma oɗon festival kadi e wiide e tugnade hande article o ko festival hawnaki kadi ma lollin no fewi gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe e Tchad surtout yen tawde ko Tchad ko leydi jeeyadi kadi ko fate cinématographie toon to Afrique ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe Burkina Faso ɗum waɗi hono kanko capitaine Ibrahima Traoré o inviti hono kanko Idriss Déby ɗum no fof noon tugnade hande haraleɓe ko fate politique ko ƴewde tan kadi hono ko wayno kamɓe Tchad beele kadi eɓe janta e leyɗele nde ganduɗa oɗo saha joni ene jeeya AES ɗum noon ko Afrique des états du Sahel taw ko ɗeɗon leyɗele woni hen ko Burkina Faso woni hen ko Niger woni hen ko Mali ko wawi wonde fof en kanko Ibrahima Traoré kadi hollino weltare makko e yontere ɓennude caggal nde kamɓe Tchad kadi ɓe mbawi non seulement waylude nanodiral gongal ɗon nanodiral militaire agal gongal hakkude France e Tchad mais aussi ñagade kala base uji militaire uji gonɗi toon to Tchad yo jaltu leydi Tchad taw base uji militaire uji France donc wawi wonde foof ne wayno ko anda so tawi kanko Mouhamed Idrissa Déby itimo noon gonɗo hannde maréchal toon to leydi Tchad kadi ko président mo leydi Tchad surtout yen caggal kadi kuddata nde wiya wonde kuddata ɗiɓi wadde toon balɗe ɓennude anda kadi taw kanko hoore makko mo jogori yaade toon to Burkina Faso kono noon ɗum kanko invitation gaddanmo kanko Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso waɗi pour wonde gardiɗo leydi Tchad yo ar yillo leydi makko. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar ɗi kabaruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma talata poyne lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi yen mbaɗo jaam jankore on jarama.